Honto wonde? Tayammum. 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 آمين. وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. En janngi fii salligi, en gayni. En janngi fii lonngal kadi, en gayni. Ko waɗɗinta salligi kon, sifa no salligortee non, ko bonata salligi kon. Ko waɗɗinta lonngal kon, e no lonngal lootortee. Ɗum ɗon fof en janngi jooni. Ko heddani en ko ko lontotoo ɗin ɗon ɗiɗi kon. Lonto majji on, ko ɗum janngeten ɗo hannde. Babun fi man lam yajidil ma'a wa sifati tayammumi. Dambugal fii mo heɓaali ndiyam, honno o gerdata, honno o laɓɓinorta. E sifa kadi ko honno taamortee. Jooni mo heɓi ndiyam, tawi himo waawi ɗam gollitirde, tawi ndiyam ɗam ko laaɓuɗam, waɗɗike mo si tawi o aldaama e salligi, waɗɗike mo yo salligo. Si tawi ko lonngal fawinoo mo, no farli e makko yo looto lonngal ngal. Amma si tawi o heɓaali ndiyam ɗam, o ɗaɓɓi, o heɓaali few, jooni non salligi no bonirnoo mo, haray ko lonto mum on, haray ko yo taamo. Hay si tawi mo wondunoo kadi e janaaba, kono o heɓaali ndiyam, ko o lootora janaaba on, wagutu heewi, wonaa yo accu wagutu on feƴƴa, fii wi'ugol aldaa e laaɓal. Aban anngal laaɓal daginantaa neɗɗo o accugol juulugol. Hay si hoddiraama jooni goɗɗo naati kaso, tawa ka o naadaa ɗon, chambre hun kun no faaɗi, no tuuni, no tuuninaa, tawa soɓe no ton, ndiyan alaa ko salligoo, alaa nokku kadi ka o taamoo, fow no waɗi soɓe. Maadi ndin woo, leydi ndin woo, wagutu heewi, himo anndi le o sottataake ɗon ɗo e wagutu on yaltude. No farli mo yo juulu. Fattaqullaha mastata'tum. Allah, si a waɗii beru ko marɗaa feere kon, ko luttoyi toonin ko a maraa feere kon, aɗa nanngitirtaa mo. Idan si tawii woni neɗɗo on, o heɓaali ndiyam, ko honno o watta? Si en wi'i yo taamo, ko honno o taamorta? Ko ɗum karamokoojo on faalaa en yewtude ɗo. O wi'i, "Attayammumu, taamamuyee, yajibu, no waɗɗora e hoore neɗɗo, li adamil maa'i, sabu waasegol ndiyam, sabu anngal ndiyam. Fi safari, si on tino e hoore laawol." O haanaano waɗde taqyiidu ɗo bi safar. Wa kadhalika fil hadar. Ko non kadi si tawii on tigi no ka muuɗum, yo won tun o heɓaali ndiyam. Woni ko o seteejo e buruure, o heɓaali ndiyam. Woni ka makko o woni, kono ndiyam alaa ɗo, ndiyam alaa ka kawtal o ɗaɓɓi ɗon fof, o jindi haa o ronki, tawi ndiyam alaa few. O wi, "Iza ya'isa," si o taƴike heɓugol ndiyam, "iza ya'isa an yajidahu fil waqti," si tawi o taƴike heɓugol ndiyam ɗan e nder waqutu on, hara waqutu on yaltaali. O wi ko ɗum ɗo taamamuyee waɗɗorta neɗɗo, ko si tawi ndiyam alaa, himo e hoore laawol, e ma himo ka makko, kono o taƴike heɓugol ndiyam ɗan ɗo e waqutu on yaltude. Wa qad yajibu ma'a wujudihi idha lam yaqdir ala massihi fi safarin aw hadarin. No waawi ka taamamuyee waɗɗoo kadi e hoore neɗɗo on, wondude e woodegol ndiyam. Si tawi o waawataa, o hattanaaka, o taaganaaka meemugol ndiyam ɗam. Ɗum non woni ko o seteejo, woni himo ka makko. Tawa ko haɗi o taagane meemugol ndiyam ɗam, li maradin, tawa ko sabu nawnaare, maani'in, haɗoore. Aw maridin, maa hara ko nawnuɗo, yaqdiru ala massihi, himo waawi meemugol ndiyam ɗam, gollitira ɗam. Kono wala yajidu man yunawiluhu iyyahu. Kono o heɓaali mo no addana mo ndiyam ɗam. O nawni waali himo ka danki. Waawataa immagol ɗo yaha. Kono si ndiyam ɗam addaama haa hewtinaama ka won ɗon, himo waawi salligaade. Jooni non, o heɓaali hay gooto addana mo ndiyam ɗam. Hino ndiyam ɗam ɗa. Kono ɓe, ko hombo woni wata addana mo? Alaa. Kanko o waawataa yaade. Ko no heddani mo hannde kadi. O habbike, o habbike haa o heɓaali hay gooto, o yi'aali hay gooto no taƴita ɗon. Ɗo, haray ko yo taamu, o juula fii kala himo reeni ndiyam ɗam, himo waawi ɗam gollitirde, kono nawnaare nden newnanaa mo, o waawataa sabu nawnaare nden immagol yaha ƴettoya ndiyam ɗam, adda salligora. O wi'i, "Wa kadhalika," ko wano ni, "musafirun," wonɗo e hoore laawol, "yaqrubu minhu al-ma'u," tawa ndiyam ɗam no ɓattii mo, kono "wa yamna'uhu minhu," kono no haɗa mo hewtugol ndiyam ɗam, "khawfu lususin," hulugol bandi. Lusus ko jam'u lis, lis ko bandi, ko taƴooɓe laawol, ko wujjooɓe, ko soñjooɓe. Sabu hulugol, ndiyam ɗam no ɓattii mo. Sey na heewi. Ay, ɗe leɗɗe ka woni ɗaa. Nde mo jobere leɗɗe ka woni ɗon, ko ɓunndu woni ɗon. Kono hee bandi no ɗon. Sa yahi ɗon, anndaa ɗo haray ko wonki ma kisa yaltina ɗon. Kono jawdi ko naɓorɗaa kon, ɗum ɗon ɓe yettay. Maa no ɓe piyete. Aw siba'in, maa hara ko huli ko ŋatooji. Firti ŋatooji, piyooji no nder ton, kanase, buutooji, bonooje, bille, bolle, ɗum fof no nder ton. Kala ko tawata hayno to neɗɗo wubba yaha yana e makko, ŋata mo, tampina mo, lorra mo. Tawa no ɓuri mo doole. Tawa ɗum kadi no toon, ɓe inna ha, njiyannoɗaa kono mboddi billal no sakkoo ɗon. Ɗon yahataake few, accitanooma yaheede. Ɗo, haray o newnanaama, yo taamu o juula. Wa idha aygana al-musafiru bi wujudi al-ma'i fi al-waqti akhkhara ila akhirihi. Si tawi felliti, ɗum woni yananaama, wonɗo e hoore laawol, o felliti heɓoygol ndiyam ɗam ɗo e nder waktu on, ɗo e waktu on lannude. Himo felliti fewndo ka fuɗɗoode waktu ɗo o heɓata ndiyam, kono ɗo e waktu on lannude hara o heɓoyi ndiyam. Akhara ila akhirihi, on tuma to o nenna e juulugol ngol haa ka lannoode waktu. No waawi jooni ko oto on tigi woni yaade e muɗum, o hewta ɓe na fana o heewi, e ɗo noon ndiyam alaa fewndo. Kono ɗo e wiyeede 15 heures 30, haray hewtoyi e caangol kaariwol. Ii, haray hewtoyi 15 heures 30, haray hewtoyi ɗon. Ma 16 heures ɗo, haray hewtoyi ɗon. Ɗum haray ko ɓe nenni yo ɓe yahu. Taw, taɓe juulu fewndo ɗon de. Taɓe juulu e 14 heures. Yo ɓe continue ɓe yaha haa si ɓe hewtoyi ka ndiyam hay si ko e 16 heures, haa 16 heures 30, ɓe salligo ɗon, ɓe juula, haray ɓe juuli fana on fewndo waktu makko on. Ɓay waktu fana on gasata, fannin waktu fana alansara naataali. Nela sallallahu alaihi wasallam no maaki, waktu julde yaltata ɗo e waktu heedunde ɗon nden naatude. Alaa e honno wiyetee keerol zamanu lombiiɗo hakkunde waktu goo e waktu goo, tawa on zamanu ɗon jeyaaka e oɗa waktu, jeyaaka e oɗa waktu. E konngol jumhur, ko Abu Hanifa tun jogii ɗum. Abu Hanifa non no jogii hakkunde fana e alansara. Mo jogii ɗon kanko lowre muulanaande nden ɗon wonaa e fanaande jeya, wonaa e alansaraande jeya. Jooni, wonɗo e hoore laawol, himo tanƴini maa himo felliti heɓugol ndiyam. Kono non, kaka lannoode waqtu, ɗum yo accu haa o lannoode waqtu, o heɓa ndiyam ɗam, o salligo, o juula waqtu on ka lannoode makko. Wa in ya'isa minhu, si o taƴike heɓugol ndiyam ɗam e nder waqtu on, o anndi o nde himo heɓoya ndiyam, tawa e waqtu on kan lanni, yalti few. Ko haray ko honɗum haani waɗde? Tayammama fi awwalihi, ɗum haray ko yo taamu o juula ka fuɗɗoode waqtu, ka arande waqtu. Jooni wota o faɗudu ɓure ɗen ɗiɗi non. En anndi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam lanndanooma golleeji ɗin fow, ko honɗum e golle ɗen ɓura yiɗeede ka Allah? Nokku goo wi ko honɗum ɓuri moƴƴude e golleeji ɗin fow? Nelaaɗo maaki ko juulugol julde nden fewndo ka fuɗɗoode waqtu mayre. Ka waqtu o naati ɗon tun juulugol fewndo ɗon, ko ɗum ɓuri moƴƴude e golleeji ɗin fow, ko ɗum ɓuri Allah ɓuri yiɗude. Ɗon non si himo felliti fii ndiyan kan ko taƴike fes heɓugol e nder oɗo waqtu. Jooni mo anndi ɗo so heɓoyay ndiyan ko telen 20 heures. Jooni non himo e 13 heures 30, 13 heures 40, ko fewndo ɗon o woni ɗi. Himo anndi ɗon e 20 heures, himo felliti o heɓataa ndiyan hakkon ɗon. Kanko e calcul makko, e ko anndi ko, mo anndi caangol alaa hakkunde ɗon, yimɓe alaa hakkunde ɗon, hoɗo alaa hakkunde ɗon, fuy alaa hakkunde ɗon. No waawi Allah moƴƴo e makko, e a fotta e goɗɗo, tawa no jogii ndiyan. Kono e ko anndi kon e calculji makko ɗin, ko woowi kon wonde ndiyan alaa ɗo e nokku kaari. Kono ɗo yo hewte e nden nokkuure, hara naange muti. Haray ko honɗum o watta? Ka fana on naati ɗon tun, yo taamu o juula. O heɓa kam ɓural juulugol waqtu on ka fuɗɗoode makko. Wa in lam yakun indahu minhu ilmun, si tawii non o alaa ganndal fii ndiyan ɗan. Himo yahude e nokkuure, e misal, o anndaa nokkuure nden. Taw si en heɓay ndiyan ɗo e o waqtu feƴƴude? No gasa en heɓay. Ɗen hay, ɗo mi anndaa nan, ɗo haa hannde mi araali ɗo. No gasa ndiyan woɗɗaa ɗo. He, no gasa ndiyan no woɗɗi ɗo. O anndaa. O anndaa o heɓay, o anndaa o heɓataa. Haray ko honɗum o watta? O wi'i, tayammama fi wasatihi, yo taamo ka hakkunde waqtu o juula. Yo yaw haa e 15 heures on. So heɓaani ndiyan haa e 15 heures, haray yo taamo fewndo ɗon o juula. Maanaa jooni ɓorde 13 heures 30, e wi ko ɗon fana on heewata. Wi'en 16 heures 30, ko ɗon alansara heewata. Jooni so yahi haa e 15 heures, hara woni hakkunde, yo taamo fewndo ɗon o juula. Wa kadhalika, ko non kadi, in khafa, si o huli, alla yudrika al ma'a fil waqti, o huli wonde o hewtoyta ndiyan ɗan e nder waqtu on, wa raja, kono himo tanƴini, an yudrikahu fihi, himo tanƴini kadi nde o hewtoyta ndiyan ɗan ka woni ɗon e nder waqtu on. Jooni mo anndi ndiyan no nokku kaari, caangol no nokku kaari. Ha, taw si en dogii ɗo e o vitesse men ɗo, en hewtoyay tawa waqtu on no lutti. Ɓeydunda, ha, si en hewtoyay, hara waqtu on no lutti. Mi tanƴini, ɓen, ɗo, hakkunde ɗo e ton, en hewti ɗo, en hewta ton, hara waqtu on feƴƴi. Ɗon, jooni himo anndi fii ndiyan ɗan. Himo anndi ka ɗan woni. Kono ko jiɗi mo ko taw si o waaway hewtoyde ka ɗan woni ɗon, tawa waqtu julde nden lannaali. Ko ɗon o waɗi jo e jaka. Oɗo kadi ko honno gerdata? Oɗo kadi yo yahu haa ka hakkunde waqtu. Si haa jooni o heɓaali pelletti wonde o hewtoyay ka ndiyan ɗan woni ɗon, tawa waktu on feƴƴaali, o heɓaali on pellet, haa jooni ko jo e jakka o woni, si o hewti e hakkunde waktu on, no ɗaamo ɗon o juula. On anndi ɗaanaani, o anndaa fii ndiyan few, ko o koɗo. O anndaa fii ndiyan ɗan fes. O anndaa ndiyan no woodi, ndiyan alaa. Wi'ude on ɗon yo yaw haa ka hakkunde waktu o ɗaamo ɗon o juula. Oo ɗoo no anndi ka ndiyan ɗan woni. Kono distance wonɗo hakkunde makko e ndiyan ɗan, hino jiɓi mo taw si o waaway taƴude on distance ɗon, o hewtoya ka ndiyan ɗan woni ɗon, tawa waktu on haa jooni mo lutti. Kaa no gasa ɗoo yo hewtoy ton hara waktu on yahii. Oo ɗoo kadi, wi'uɗen yo yaw haa hakkunde waktu on, si haa jooni o heɓaali pellet goɗɗum e muuɗum, on tuma o ɗaamo o juula. O wi'i, "Wa man tayammama min haa'ulaa'i," e ɓee ɗoo fof mo taamike, haa o gayni, o juuli, "summa asaaba al-maa'a fil waqti," refti o heɓi ndiyan ɗan non e nder waktu on, "ba'da an salla," ɓaawo hari o juuli, jooni haray, "fa amma al-mariidu," amma nawnuɗo, "alladhi," on, "lam yajid," mo heɓaano, "man yunaawiluhu iyyaahu," mo no jonna mo ndiyan ɗan, "fal yu'id," oo ɗoo yo fillo. Nawnooɗo wawɗo goltude ndiyan ɗan, kono o heɓaali ko addana mo ndiyan. O taamo o juula ka fuɗɗoode waktu. Wona seeɗa tun goɗɗo ara addana mo ndiyan ɗan. O wi'i oo ɗoo yo fillito, yo salligo haa o gayna non o fillito ko juulunoo ko. "Wa kadhalika al-khaa'ifu min sibaa'in wa nahwiha." Ko non kadi o wi'i ñaawoore hulnooɗo bandi, maa hulnooɗo ŋatooje. O wi'i, "A, ndiyan no nokku kaari. Kono non kulle no ton, maa bandi no ton." O inni, "Hee, mi naata e ukkude hoore an e aree ga. Few. Diina kan ko ndeweende." Taami o juuli. Woni ɗon seeɗa tun goɗɗo inni, "E, ari ko piyoyi wonno ɗon, kono goɗɗo fellino ngi hanki. Ngi maayi, nanen pay koye amen ko fof ko ɗon woni e ƴoogude jooni." O wi, haray, oo ɗoo, o wi on ɗon kadi ko wan non yo yahu o heɓoya ndiyan ɗan, o salligoo, o fillitoo ko juulunoo kon. O wi, "Wa kadhalika al-musafiru alladhi yakhafu an yudrika al-ma'a fi al-waqti wa yarju, yakhafu an la yudrika al-ma'a fi al-waqti wa yarju an yudrikahu fihi. Wa la yu'idu ghayru ha'ula'i." O wi, ko non kadi wonnooɗo e seteyaagal. Himo anndi ka ndiyan ɗan woni. Kono himo huli ta o ronku hewtoygol ndiyan ɗan e nder waktu on. Kono himo tanƴini kadi non no gasa. Ɗum waɗi ɗon jo e jaka. Ha, no gasa wonno hewtoyen ka ndiyan ɗon, har naange mutaali. Ha, no gasa wonno ka ɗo en hewto har naange muti. Wi'ude ko yo ɓe yahu haa e hakkunde waktu on net. Jooni, innen ko alansara. Woni 16h30. Himo anndi ndiyan ɗan ka woni. Himo jiɓi so hewtay hara naange mutaali, maa hara nge muti. Yo yahu haa telen 18h30, maa 18h20, yo yahu haa fewndo ɗon. Si tawi haa jooni o heɓaali pellital wonde o hewtoya ndiyan, o hewtoya ka ndiyan ɗan wonnon tawa naange mutaali, o taamoo ɗon o juula. Si o taamike ɗon o juuli tun, o yahi seeɗa tun, o tawi e jaka, ino ndiyan ɗan. Hewtoy tawi naange mutaali. Ɗo haray, kanko on ko o wi'i ɗo ko yo on tigi o taamo, ko yo salligo, o fillito julde nden. O wi'i ko wonaa ɓee ɗoo kon fillataako. Ko homɓe woni wonaa ɓee ɗoo? Naam. Ani ko taƴiɗo heɓugol ndiyam few. Taƴiɗo heɓugol ndiyam few. O taami, o juuli, o heɓoyi ndiyam, Waɗɗaaki mo. Kanko no addiri gaani. Ko non kadi mo nawnuɗo mo tawata waawataa memugol ndiyan. O taamorii sabu nawnaare nden. Oɗo hay so heɓii ndiyan, o fillataako, o waɗi haa jooni anngal mbawdi ndin no jokki mo. Jooni non si tawii ko anngal mbawdi wanno o taami, o juuli tun, Alla ndikkini mo. O waawi hannde kadi salligagol. Haray oo ɗoo e ɓee ɗaa haray ɓe woni ñaawoore wootere. Maa jooni ko jaangol ngol no ɗuuɗunoo haa feƴƴiti, tawi o eɓɓataa memugol ndiyam ɓuuɓuɗam ɗam, ɗam wulnaaka ɗam few. Sifa jaangol wongol Europe ngol, naa sifa jaangol men ngol ɗoo dey. O taamori sabu ɗum o juuli, tun goɗɗo addani mo so ndiyam wulɗam. Oo ɗoo ko waɗi haray e qaa'ida mo wallini ɗoo on, haray on no kadi no waɗɗii mo yo salligo, o fillitoo julde nden. Ko mas'alaaji yeddondiraaɗi moolanaaɗi o ñoggondiri, o ñoggindiri ɗoo. Si tawii woni taho neɗɗo on o heɓaali ndiyan ɗan, himo waawi ɗan gollitirde ko woni o heɓaali ɗan, no lanndii taho yo ɗaɓɓu ɗan. No lanndii yo ɗaɓɓu ɗan. Ɓay ka Allah, "Walam tajidu", on heɓaali. Holli wonde on tigi ɗaɓɓi? Ko si on tigi ɗaɓɓi, o ronki heɓude inne o heɓaali. Kono mo ɗaɓɓaali, sifortaake wonde o heɓaali. Idan, yo on tigi ɗaɓɓu, ɗaɓɓugol ngol tawata lorra e tampere e sonja feƴƴutuɗo heɓataa mo e nder ɗaɓɓere nden. Masalan, innataake yo immo ɗo yaha ɗo haa Kobaya to ɗaɓɓoygol ndiyan. Maa yo immo ɗo o yaha haa Koza to ɗaɓɓoygol ndiyan, hara ko yo seeɗa, o mara machine. Kono ko woni takko makko ɗon kon, ɗi cuuɗi wonɗi takko makko ɗon ɗin, ɗin ɗon yo yahu o lanndo. Enen o mara ɗo ndiyan, wagu so hewti menen ka men to ndiyan alaa ɗan ko piino ma, courant alaa no mi heɓaano ko men ƴawnira ka forage. Menen alaa to ndiyan hay fintere, hay ko wicce faɗɗaaɗo. Onon ɗo kadi alaa, menen ɗo kadi alaa. Wani en ɗo fof ko tiyo gooto wonɗen e ƴoogude mum. O feƴƴa ka ɓeɗa ka lanndo, o feƴƴa ka ɓeɗa ka lanndo. Ko woni takko makko ɗon kon, yo lanndo. Ko noon si tawii ko seteeɓe, ɗon kadi hara yo lanndo. Si tawii ko seteeɓe, yo lanndo ɗimmo makko ɓe, ene on mara ɗon ndiyan. O yaha ka ɓeeɗa weeri ɗon. Ay, onon kadi on luttira ɗon ndiyan. O yaha ka ɓeeɗa kadi ka ɓe weeri ɗon. Onon kadi on luttira ndiyan. Bi maana ɗaɓɓugol, la yalhaquhu bi talabi, yani mashaqqatun wa haraj. Kono sellataa tun ka o ronka heɓude ndiyan, ka o woni ɗon kanko, o ronka ɗaɓɓude tun, wona, ɓay ndiyan alaa ɗo, wi'aden tawa mo yandi juula. So ndiyan no takko makko ɗon, kawtal makko no jogii ndiyan. Ma, si ko seteejo, tawa ɗimmoojo makko no jogii ndiyan, hara yo landaaki. O tampata juuɗe makko leydi. Ko eta on tamantoɗaa. Mi alaa ndiyan. Hay landuɗaa mi. Woni meɗen mari ndiyan. Idan ɓe on tigi landoo, haa so taƴike non, on tumaati ko ɗon wi'aa, haray on tigi taamu ko juula. Ɗon non, so o taƴike fii ndiyan ɗan, o taamike, o fuɗɗike juulude tun, hay o taw o naataali taw julde nden, o darnii tun, ndiyan ari. Goɗɗo addoyi ɗum, hino bidoru ndiyan ɗo. Ko yo, en ma yetti, alhamdulillah. O fuɗɗo juulugol de, juulirde tamamu e makko on de. Ɓe wi, "Iza hadara ma'u batala tayammum." Ɗon haray ko yo salligo, so juula. Si tawi woni o juuli haa o gayni, ndiyan ɗan non ari, o heɓi ndiyan ɗan. Kono hari ko o taƴinooɗo few, o tijjanooki ndiyan fes, Allah bagol mo tun ndiyan argol ni tun sudfa. Tawti haray o salligoto fayin o fillito, ka o salligotako fillito, no luutondira moƴƴi non hakkunde karamokooɓe ɓen. Ɓurɓe ɗuuɗude ɓe inni, waɗɗaaki mo salligagol hannde kadi juula. Ko waɗi, ko fawinoo mo kon o waɗi. Ko o marno feere mum kon o waɗi fewndo ɗon, hay si waktu lutti, alhamdulillahi rabbil alamina. Jooni yo eɓɓan si waktu aroowo on o salligano on ɗon. Seeɗaaɓe inni, haray fayin no waɗɗii mo yo salligo, o juula. Kono ko selli kon, waɗɗaaki mo hannde kadi, no yiɗaa non, o salligo o juula. Amma si ndiyan ɗan ar, tawi mo ka hakkunde julde, o gaynaali taw, o fuɗɗike, o gaynaali. Tun o nani goɗɗo inna, awa ino ndiyan ɗo, mi anndi jaka, onon ɗo hari ndiyan alaa ɗo, buy ɗo hari salligaaki. Ino ndiyan ɗo, alhamdulillah, ndiyan no ɗo. Hakke o taƴa julde nden, o yaha o salligo, fuɗɗito julde nden, ka o continue tun. Ɗo karamokooɓe mbayi no fecci e hakkunde. Woɓɓe inni ko yo taƴu. Ko waɗi o gaynitaali taho julde nden, dewal ngal gasaali. E hoore ko o fuɗɗori dewal ngal ko laaɓal ngal tawata sharti ngal timmugol ko si ndiyan alaa. Jooni non ndiyan heɓike. Ko yo taƴu ɗon, o salligo. Woɓɓe inni o, ko yo timmi, ɓay o fuɗɗike dewal ngal, o fuɗɗorii ngal laaɓal newnaangal, ko yo konti, "Wala tubtilu a'malakum", tawa bonnu golleeji mon ɗi. Ɗo, naam, ko ɓuri wonde rentagol kon, ɓuri wonde rentagol kon, ko yo taƴu julde makko nden. Si tawii mo waawi timminirde ɗum ɗon naafiilo, yo timminir naafiilo. Si tawii o heɓiino darnde, yo wattu darnde hoore ɗon, wona ɗiɗi, o tawi o salmina, ani, no transfert o, anniye no transfert o. No waawi anniyagol ɗum ɗaa, gana yiltita kadi watta ɗum ɗaa, hay a gaynaali dewal ngal. E nder dewal ngal, ɗa waawi tansinirde anniyeeji ɗi. Anniyeɗaa jooni ko naafiilo, on timminaa ɗon darɗe ɗiɗi, salminaa, immoɗaa yaha salligoɗaa, ara fuɗɗoraa farilla on, laaɓal ndiyan. Ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Idan, ɓe wi'aaɓe ɗo fow, si tawii wonii ko wi'aa kon ɗo ko ɓuri sellude kon, si tawii ɓe heɓoyii ndiyan, farlaaki e maɓɓe salligagol fillitoo waktu on no kanko karamokoojo on no wiiri ɗoo ni. Haray no yiɗaa non, no moƴƴi, ko nuurun alaa nuurin, ko annoora e hoore annoora. Kono naa wonde no haray no waɗɗii, ko waɗi, ko o ɗaɓɓiranoo kon o waɗi. Jooni, so waɗii ko o ɗaɓɓiranoo kon, hannde kadi farlataake e makko huunde laawi ɗiɗi. Farlanoo e makko ko yo taamo, ɓay ndiyan alaa fewndo ɗon, o ɗaɓɓi o heɓaali, o taamike o juuli. Jooni fii ndiyan aroyi yeeso ton, ɗum aray ko fii wagutuuji arooji yeeso ɗin, aray ko ɗum ndiyan ɗan arani. Naam, o wi'i, "Wala yusalla. Wala yusalla salatayni bi tayammumin wahidin min haula'i illa maridun la yaqdiru ala massi al-ma'i bi dararin bi jismihi muqimin. Wa qad qila yatayammamu li kulli salatin. Wa qad ruwiya an Malikin fi man dhakara salawatin an yusalliyaha bi tayammumin wahidin." O wi'i ɗo, "Wala yusalla, aw wala yusalliya," o juulataa kanko taamiiɗo on, "salatayni," julɗeele ɗiɗi, farilla, "bi tayammumin wahidin," hara ko taamamiyee gooto o juuliri ɗe. "Min haula'i," ɓee ɗoo fof lintaaɓe ɗo. Woni ko nawnuɗo, woni ko nawnuɗo mo heɓaali ko addana ɗum ndiyam, tawi nde mo waawi goltude ndiyam ɗam, kono sabu anngal heɓugol ko addana mo ndiyam ɗam waɗi haa o taamike. Woni ko seteejo wonɗo e hoore laawol mo heɓaali ndiyam, woni ko wonɗo ka muuɗum mo heɓaali ndiyam, woni ko mo kulle haɗi hewtugol ɗum ndiyan, noone wo noone ko haɗi mo heɓugol ndiyan ɗan o taami, o wi on taamamuye makko ɗon, o juulirtaa mo wagutuuji ɗiɗi. Farillaaji woni ko timminteeɗi wonɗi ka makko ɗon, woni ko e hoore laawol hara ko ɗuyteteeɗi. Ɗum ɗo woni mazhab Imam Malik. Wonde taamamuye juulataa sinaa waqtu farilla gooto. O ittintini ɗo, o inni so wonaa hara ko nawnuɗo mo waawataa memugol ndiyam few, sabu nawnaare wonde ka ɓanndu makko. E nawnaare ñiiɓunde ka ɓanndu makko, wonde ka ɓanndu makko ɗon. Kanko e mo ñiiɓi, nawnaare nden no ka ɓanndu makko, o suusaa memude ndiyam ɗam few. Oo ɗo no waawi taamaade taamamuye gooto, o juulira mo waqtuuji ɗiɗi. Ɗum ko riwaaya goo, maa ko konngol goo e konnguli Maalikiyankooɓe. Konngol ɗimmol ngol ko wonde hay oo ɗo waqtu be waqtu ko yo taamano mo. Ɓe wi kono fillaama e Imam Malik, e riwaaya anndaaɗo kadi lolluɗo, wonde Imam Malik no maaki mo annditii julɗe wonɗe e hoore makko ɗe o juulaano, hara ko ɗe buy, julɗeele tati, nayi, juulaano ɗe. Jooni noon mo faalaa yoɓude ɗe. Ka o faalaa ɗe yoɓude ɗon, o waawataa goltude ndiyam, maa o heɓaali ndiyam, ko wonɗo e taamaade. Fillaama e makko ɗon, so on tigi taamike taamamuye gooto, mo waawi juulde ɗen ɗon ɗe fof majje. Ɗon taamamuye gooto ɗon, tati, nayi, jowi, ɗe fof himo waawi juulirde ɗen ɗon taamamuye gooto, ɓay ko gayna ndeeɗaa, tokko e ndeeɗaa, gayna ndeeɗaa, tokko e ndeeɗaa. Ko noon julɗeele hawteteeɗe, wano fana e alansara, wonande wonɗo e hoore laawol, maa ɗum futuro e geeƴe, wonɗo e hoore laawol, maa hara ko nganto heɓi on tigi, hara ko wonɗo ka muuɗum, wano ndiyan. Si tawii ko gaynugol oɗa waqtu tun, tokka oɗa waqtu, riwaaya no e Imam Maliki anndaaɗo, wonde haray taamamuye gooto no gasa juulde ɗin ɗon waqtuuji ɗi ɗinon. Etaake jooni so o juuli futuro on, ko yo yaltu kadi o taamano geeƴe ɗen o arta, o juula. Taban riwaaya ɓurɗo lollude on, wonɗo ka Mudawwana on, mo Ibnu Qasim filli on Imam Malik, ko o riwaaya mo atti wowlugol ɗa wonde waqtuuji farilla ɗiɗi juulirtaake taamamuye gooto. Abu Hanifa wi'i wonde taamamuye, sa taamike mo, fanni o bonaali. A juuliray mo kala ko juuliraynoɗaa salligi. O wi'i ko waɗi taamamuye on, ko salligi on lonti. Ko salligi waɗaynoo kon fof, taamamuye kadi no haani waɗde. Ɓe jumhuur en ɓe wi'i, kamɓe wo taamamuye ittata tayre nden. Townitaynde seeɗa ni, jurtun no heɓira, no juulira, ɗowa berɗum ɗon, wona ko a laaɓuɗo, beru no heɓira, corfu no juulira, assalamu aleykum, tayre nden arti. Ɓayni ɓay ko li darura, ɓay ko ɓay feere alaa. Abu Hanifa wi'i, jooni en farli jooni, oo ɗoo o alaa ndiyam few. Himo anndi e nder ñallal ngal fof o alaa ndiyam. O taamanike fana. Himo anndi alansara wo futuro wo geeƴe wo haray o alaa ndiyam few. O taamanike fana, o juuli fana on. O wi'i ko fii honɗo, ko honno wi'ireten oo ɗoo o aldaa e laaɓal? O wi'i jooni o ko wi'uɗon onon taamamuye, townitataa tayre. Alaa ka tippuɗon. Ɓay jooni so on wi'i ko on tigi taamori ko ɓay ko darura, ɓay feere alaa. Jooni awa jokken ɗon fannin feere alaa. Haray on tino laaɓi. Ko tuma feere nden heɓoyi o, on tumaati bona. Ad-daruratu tuqaddaru bi qadriha. Donc haqiqa, Abu Hanifa en, ko heewi kon si o seli, o acciti konngol jumhur ngol, kanko tun o ƴettoyi feere, mo heewi waggol ɗum. Ko heewi kon haray ko jumhur en ɓuri hawrondirde e sawaaba, sinaa ɗo. Ɗo ko kanko tigi Abu Hanifa ko wiɗo kon, ko ɗum woni ko selli ko. Hay nokku dalil alaa yonɗo ko tuuge e muɗum, ko hollata wonde sa taamike taamamuyee goo, taamamuyee a juulirtaa ɗon ɓuri waqtu farilla gooto. Wonaa ka sunna Nelaaɗo, wonaa ka Alqur'aan. Bal umumul adilla ko holli wonde ay on ɗon taamamuyee fanni ko bonna taamamuyee heɓaaki. E hannde bonnooji taamamuyee ɗin ko bonnooji salligi ɗin. Ɓeydi hoore ɗon heɓugol ndiyan, si tawii ko anngal ndiyan nun wonno sabu a taamagol. Idan, no sella taamamuyee gooto ka juuliree waqtuuji farilla ɗiɗi, tati, nayi, joyi. Hay si wonaa watteeɗi fewndo gooto. Jooni non, fii yaltugol e yeddondiral ngal, ɓernde maa nden ɓeyda waalaade kadi. Sa taamanike fanaa, sabu anngal ndiyan, a juulii fanaa on. A woni haa alansara heewi, on ɗon taamamuyee maa bonaali, ko bonnata taamamuyee heɓaali ma. Alansara heewi, no woodi ka taame, mettaa fii. A taamagol ɗon kadi, ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude yaltugol e yeddondiral. Toujours ɓe innay, al-khuruju min al-khilafi matlubun aw mustahabbun. Yaltugol e yeddondiral ngal, wonoya tawa, ii, ɗo ko juuluɗaa ɗo ko fow no fottani wonde ngal laaɓal ngal juulirɗaa nde juulde maa ɗo no selli. Fow no fottani. Ɗum ɗon ɓuri moƴƴude e tawa woɓɓe goo no wi'i no moƴƴi, woɓɓe goo wi'i o sellataa. Ka, hay ka wonkii ma an tigi, fow seedanagol ma, ii, ko waɗɗaa ɗo ko no moƴƴi. No ɓuran ma waɗegol pecceri ɓe na, ko waɗɗaa ɗo ko no moƴƴi, ɓe ne, o way ko waɗɗaa ɗo ko moƴƴaa. Ko ɗum wiyetee al-khuruju min al-khilaf. Kono senndindiren hakkunde ko woni mustahab lil khuruji min al-khilaf e hakkunde ko tawata ko waajib, ko bee waɗaa. Jumhur en kañum ko wi'i ko bee waɗaa, bee taamanɗaa kadi alansara on feere. Sa taamanaaki alansara on, a yowike ko taaminanɗaa fanaa kon, fii kala ko bonata taamamuyee heɓaali ma, sa juuliri on ɗon alansara, alaa julde. Abu Hanifa en o waye, alaa ka cippuɗon. Naam, ko ɗum ɗon woni ko selli ko al-muhaqqiquna min al-muhaddithin aktharuhum ala hadha al-qawli. Heewde ɓen e faamude hadisaaji seɗooɓe piiji ɗin haa annda ko woni nendi kon, yaltina ko konngol Abu Hanifa ɗo, konngol ɗo ɓe yaadi e muuɗum. Ɗo, ko mi anndintinta ɗo, yimɓe buy no sikka wonde taamamuyee e julde nden ko bee humondira, jogondira, tawa ɗo ya gaynu taamaade, ko bee wi'a kadi, "Allahu akbar," maa fus yo lombo hakkunde ɗon ko raɓɓiɗi o, ko raɓɓiɗi. Ɗum waɗi, ko tawa woɓɓe no addi kaaƴe, waɗi ka juulirde. Jooni ko tuma wi'a saffa, fof dari ka saffa, on tigi ƴetta kaaƴe ngun ɗon, moola ɗo, fitta ɗo, daro. Wi'a wonde taamagol yaasi to, seppa naata nder ga, ɗo haray acciri, haray taamamuyee on boni, ɗum ɗo mi sikkaa e mazhab hay gooto no wowli ɗum. Na ɗo mazhab Imam Malik. Bal, mo waɗi ɗum ɗon haray o ƴetti ko ɓuri jaasude kon. Ko waɗi ko ɓuri moƴƴude kon, ko taamagol ka mbukulaydi, maa taamagol dow ka leydi fuɗinoori. Ɓuri moƴƴude e taamagol e fetere, maa e hayre. Taamagol kadi e hayre njande ɓuri moƴƴude taamagol e kaaƴum tosoku. Koye kaaƴe wona koye addeede ga, walline kaaƴe e mulloy, Koy ɗo, ƴettugol koy tun jogo hara no woodi buy e junngo ngon ko heɓaali, memaali hayre nden. Nanndataa ƴettuɗo juuɗe mum ɗen lappi ka leydi. Idan haray ko ɓuri haanude kon, bal, min kam mi yiɗaa taamagol e koy kaaƴe few. Ko yo on tigi taamo yaasi, o ara, o sella taamoɗaa yaasi, ara naafa haa gayna. Habboɗaa darnegol ngol, si darnaama, juulaa on ɗon waqtu, si salminaama, naafiraa kadi, tawi on taamaama yeemaa ɗon, si tawi ko julde naafeteende ɓaawo muɗum kadi. Masalan, si ko fanaa, taamoɗaa yaasi, ara naafa ado fanaa on, juulaa fanaa on, naafa ɓaawo fanaa on, ɓaawo juulugol fanaa ngol kadi. Taban, ka mazhab Imam Malik, riwayaaji tati no ɗon. Fii naafirgol on taamamuyee gooto. Naafirgol mo haa gay non si juulira mo farilla. Riwaaya goo wii no dagii, riwaaya goo wii dagaaki. Amma naafirgol, taamagol haa gayna, juulira mo waqtu farilla on haa gayna, ɗum naafirira mo kadi ɓaawo ɗon, ko ɓuri lollude kon e mazhab Imam Malik wona ɗum ɗon no dagii. Ɗum kono na yonti attor naafirgol taamamuyee on so juulira mo farilla. Kono no sella ka on tigi attora juulirgol mo farilla, o wattira mo naafila. Riwaaya tataɓo on wii no sella ka on tigi attora mo naafirgol, o watta ɗon farilla on, o sakkitora kadi naafirgol mo. Ko woni na yo hiɓɓindir farillaaji ɗiɗi, o juulida taamamuyee gooto. Wiide riwaaya goɗɗo goo wi'i, si tawii ko waqtuuji hiɓɓindirteeɗi, ɗum kadi no sella. Kono ko ɓuri yaadude e dalil kon, ko wonde on tigi o juuliray taamamuyee makko on fanni, taamamuyee makko on bonaali. Sarde ɗo nan, no juuti seeɗa. Nden en waawi daraade wano ɗo. Jooni mono faala heɓude ko ɓeydi. O anndi jooni enen fayda ko matnu on tun wonɗen e janngude, ɓeyda heen nder wo ko Allah anndintini en e defte goɗɗe goo. En waɗal taqayyud e sharhu e Samuru Daani on. Mo heɓi feere janngugol ka sharhu gaa, no jogii nafoore, mo ɓeydi en toon piiji. O ndaari, so ndaari jooni ka sakkitii toon, ka o wii ɗo, بتيمم واحد من هؤلاء السبعة المتقدم ذكرهم، إلا مريض لا يقدر على مس الماء لضرر بجسمه مقيم، أي مرض لازم وبقي إلى وقت الصلاة الثانية، وقد اتفق أنه لم يفعل الأولى في وقتها إما عمدا أو نسيانا أو جهلا، فله أن يصليهما معا بتيمم واحد، وهذا الحكم عام في الحضريات والسفريات. وقد قيل يتيمم لكل صلاة مفروضة بتيمم واحد، وهذا الحكم عام في الحضريات والسفريات. وقد قيل، عفوا، مفروضا صحيحا كان أو مريضا مسافرا أو مقيما. وقد روي عن مالك رضي الله عنه ورحمه الله تعالى في من ذكر صلوات مفروضات تركهن نسيانا أو نام عنهن أو تعمد تركهن ثم تاب وأراد قضاءهن، فله أن يصليها بتيمم واحد، سواء كان صحيحا أو مريضا مسافرا أو مقيما. والقول الأول لابن شعبان، والثاني لابن القاسم، وهو المشهور. ولذا اعترض أو اعترض على الشيخ في تمريضه بقيل، تمريضه، يعني، جاء بصيغة التمريض. Jooni, وقد قيل يتيمم لكل صلاة. Qila, ɓe inna ko sighatu tamrid. Fayda ko heewi kon, ka konnguɗi, innama qila, wi'aama. Haray ko konngol lo'ungol, konngol nawnugol. Ɗon non, kamɓe sellintinnooɓe mazhabu on ɓen, ɓe inni no o waɗi ɗoo ni naani haani. Konngol ɓurngol lollude ngol, ɓurngol anndeede ngol e mazhabu on, ko no wirta ngol ɗon, qiila, wi'aama. Hono ko ngol ɗon konngol woni lollungol ngol, ko ɗon woni konngol Ibnu Qaasim ngol. Ɗen anndi ruwaatu Maalik, fillotooɓe Imam Maalik ɓen, taalibaaɓe makko ɓen, Abdullah ibn Wahab no tawa e maɓɓe, Abdul Malik ibn Sha'ban no tawa e maɓɓe, Abdul Malik ibn Majishun no tawa e maɓɓe kam, honno Abu Mus'ab no tawa e maɓɓe, Ibnu Qasim no tawa e maɓɓe, hiɓe ɗuuɗi. Kono ɓe fof, enen ka Mudawwana, si Ibnu Qasim fillay ari e Imam Malik, wiyaama ko Ibnu Qasim fillii mo, fayde haray ko on ɗon ɓuri jogaade doole. Ko ɗum ka lollingol konnguɗi ɗin, wi'gol huwa al-mashhur, ko ngol ɗo konngol woni lollungol ngol. Ka mazhab Imam Malik, hiɓe pooɗondiri moƴƴino hakkunde Iraq, Malikiyatul Iraq e Malikiyat al Afariqa, Qayrawan, e Masriyun. Ko honno wiireten ko ngol ɗo konngol lolli? Woɓɓe inni, konngol lollungol ngol ma kasura qaa'iluhu, ko ko tawata wowluɓe ɗum ɓen e taalibaaɓe Maalik ɓen, ko ɓen ɓuri ɗuuɗude, edi lunndiiɓe ɓen. Ka ɓuri ɗuuɗude on wi'e huwal mashhur. Woɓɓe inni no, haa ɗum woni mashhur. Woɓɓe inni ko woni mashhur, huwa ma qawiya daliluhu. Wano Ibnu Abdul Barri en, wano Qaadi Iyaad en, kamɓe inni wo ko konngol ɓurngol jogaade dalil selluɗo wo ko ngol wiyete mashhur, lollungol ngol, ma mu'tamad. Woɓɓe wi la, huwa ma rawahu Ibnu Qasim fil Mudawwana. Ko ko Ibnu Qasim filli ka Mudawwana ko, ko ɗum woni mashhur. Kono ɗum ɗon wi'ugol ko Ibnu Qasim filli ka Mudawwana ko ɗum woni mashhur, ɗum ɗon ko beleɗe tun wowlira. Kono na ɗum, mashhur on haana taway ko ɗon tun fawa, ɓay ko Ibnu Qasim. Almuhim, ko mi faala wiide ɗo, ɓe wi'i, karamokoojo on ɗo, ko addugol ko ɓuri lollude kon, ɓura anndeede kon, ko Ibnu Qasim filli ka Mudawwana kon tigi, tigi, tigi. O wi'a wa qiila, wi'aama. Ɓe wi'i ɗum ɗo, na no haaniri no few. Ko ngola konngol o wi'ayno wa qiila. Wa ala kulli, Maalikiyankooɓe ɓen wano mazhabuji luttuɗi non no jogii mustalahaatuji ɗi ɓe yaari e hoore muɗum, ɓe inna huwa al mu'tamad, ko ɗum ɗo woni ko tuuginaa kon e mazhabu on, maa ɓe inna hada huwa ma alayhi al fatwa, haray fatwa mazhab on ko hoore ɗum ɗo woni, ma hada huwa al mashhur, ko ɗum ɗo woni ko lolli kon. Ɓe jogi ɗum al mu'tamad, al mashhur, ma alayhi al fatwa, ma alayhi al muhaqqiqun. Ɓe heewi wowlirde noon suɓagol konnguɗi, si tawii ɗi ari luutondirde, ndaarugol konngol honngol ɓuri jiccude, honngol ɓuri jogaade doole. Ko ɗi istilahaatuji ɓe waɗata. An noon ɓe ara fooɗondirgol goy. Woɓɓe ara inna ko hada qawlu huwal mashhur. Woɓɓe ne o, na ngol ɗon, ko ngol ɗa woni mashhur. Hakkunde muhaqqiqiina en, sabu mahagol e est-ce que ko ɓurgol jogaade yimɓe buy wo woni mashhur, kaa ko ɓurgol jogaade dalil wo woni mashhur? Ene waawi wonde hara ɓurgol ngol ɗa konngol ko ngol ɓuri jogaade yimɓe buy. Kono tawa ko ngol ɗa konngol ɓuri jogaade dalil. Ɓeya wiya ko ɗon ɗa woni mashhur, ɓay ko ɗon ɓuri yimɓe. Ɓeya wiya ko ɗon mashhur, ɓay ko ɗon ɗon ɓuri jogaade dalil. Idan, kono tigi tigi on ko haani kon, hay si tawi mashhur on non ko huunde wonde goo. Yani mashhur ko ko ɓura anndeede kon e mazhab, ko yimɓe ɓuri gollitirde kon lollugol kon. Kono ɗum noon wiigol ko fii ko ɗum ɗo ɓuri lollude, ɗum tinna ko ɗum, ko ɗum ɓuri sellude. Ko ɗon fotɗen e faamude. No wona hara no lolli, kono hara na ɗum selli. No woni toon konngol goo hara ngol ɗon ngol lolla, ngol anndaaka e hakkunde maalikiyankooɓe ɓen, kono ko ngol ɗon jogii dalil. Ko ngol ɗon jogii dalil. Mi ƴetti misal ɓurɗo raɓɓuɗude, taɓugol juuɗe ɗen. Woni lollude kon hakkunde maalikiyankooɓe ɓen ko accitugol juuɗe. Ko ɗaccugol junngo alaa dalil hay nokku. Ko riwaaya mo ɓe ronki faamude wonɗo kam ɗo wona on. Ko ɗon ɓe tuugini. Hay nokku. Imaamu on e hoore muɗum, hadisi mo addi on ka Muwatta makko, ko wonde koye juuɗe tan. Seede wonde lollugol ngol e sellugol ngol, wonde no hiɓɓondira, wonde no serta. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين. Lamnde no woodi? Sonnaajo goo lanndi, o wi'i wo tawi o looti hoore makko nden, o sonjoto moƴƴi moƴƴi. Jooni noon ko honno o gerdata fii janaaba on? O wi'i o accu ɗon yiɗugol e moodi makko. Ɗum woni solution on. Idan ɗo, so looti hoore makko nden, o sonjoto moƴƴi moƴƴi, mo jogii nawnaare ka hoore. Ko yo yahu ka docteur ɓen, ɓe ndaara ko fii honɗum kanko si o lootike, o sonjoto moƴƴi moƴƴi. Luttuɓe ɓen fof si looti hoore mum sonjata ko moƴƴi moƴƴi. O anndi ko nawnaare woodi. Yo ñawndu nawnaare nden. Wonaa yo wii ko yo accu ɗon lootugol hoore nden. Hara yo heɓaali lekki. Ko ñande o lootoyi, o musa, won tan neɗɗo o lootaali hoore muɗum. Naa ɗum, o welaa ɓattondirde. O woni o lootaali hoore makko nden lewru, lebbi ɗiɗi, lebbi tati. Ha, mi sikka o heɓa janaaba goy, sabu na moodi makko ɓattotaako mo. Idan yo ndaaru ko nawnaare honɗum nangi mo ka hoore, o eto o ñawndo ɗum ɗon. On tumaati, haray o waaway lootude hoore makko nden, hara o tampaali moƴƴi moƴƴi. Woɓɓe lanndi ko no wi'ee jumhuur, ko homɓe woni jumhuur? Ko yeddondira moƴƴi noon. Si tawii ko e jumhuur no ari degreeji. Jooni no ara tawa sahaabaaɓe ɓen, taabi'iina en, taabi'i taabi'iina en, al a'imma, gasa, salaasa minhum, ahlul hadis, ɓee ɗoo fof no tawta e konngol ngol. Ɓen no wiya, ɓe inna al jamaahir, maa ɓe inna al jumhur. Donc jumhur ɓurɗo mawnude on, ƴettoyi ka sahaabaaɓe to tawo. Yani sahaabaaɓe ɓen fayda fow, taabi'iina en fayda fow, taabi'i taabi'iina en kadi wano non, al a'imma en wano non. Tawa ngol ɗaa konngol ko wa gooto maa ɗiɗo wowli ngol. Ko ɓen jumhur woni daraja arano on. No waawi jooni ko wowluɓe konngol ngol ɓen wona e ndaareede jooni. No waawi hara ko konngol ɗo, ngal yeddondal ɗo, ko calu. Ko huunde fayda heyre nde waɗaama fewndo sahaabaaɓe ɓen. Jooni non, almaami ɓen waɗi ijtihaad. Eyi, mo bee yaltini ko haqqille mum ƴetti kon. Si tawii kamɓe ɗon nayo, tato yaarii feere, gooto yaarii feere, maa gooto e goɗɗo tawti mo riwaaya. Haray ɓee ɗaa woni jumhuur, ɓee ɗaa woni wonaa jumhuur. Yani jumhuur ko majorité. Ɓe tawi ko kaari e kaari, ko ɓen non ka tawa woni jumhuur. Ani ɓurɓe ɗuuɗde ɓen ka yaari o ɗum wiyetee ko jumhur. Ɓurɓe fanɗude ɓen, ka minorité ɓen, ɓen noon woni aksu jumhur. Jooni noon, no mbinino noon jumhur on no waawi tawa wowluɓe no ɗuuɗi, ɓurde ka sahaabaaɓe. Masala on ko masala ɓooyuɗo, ko e ummahatul masail. Ɓurde ka sahaabaaɓe no yeddondira. Jooni noon, yani, 80 e goɗɗum pour cent no yaari ɗo. Wano 10%, 15% no yaari ɗo, on ara ɓeeɗa woni jumhur. Faami ka ɗon ka? Alaa qaa'ida, ɓeeɗo ko ɓeeɗo woni. Almuhim kono si ɓurɓe ɗuuɗde ɓen ka yaari o, ɓe inna ɓen noon ko jumhur. No waawi noon wonde fayda, hara no fota. Hara sifata ko wi'e ɓeeɗa ko jumhur, ɓeeɗa wona jumhur. Fayda hara ɓe sendi foti. Hay si ɓeeɗan ɓuri hara ko seeɗa ni, si woni 55%. Kawti 40, ka 45 ɗo men daɗa jumhur. Ɓen ikhtalafa ulama ala qawlayn, fa kathirun minhum qalu kaza, wa kathirun minhum qalu kaza. Ma ɓe ina al aktharu qalu kaza, wa kathirun minhum qalu kaza. So dajin wano ka qur'u. Ka qur'u on, hal huwa al haydu, haa ko tuhuru? Sen ndaari ka sahaabaaɓe, tawaɗa njeego, njeɗɗo no wi'i qur'u on, maana muɗum ko haydu. Njeɗɗo. Njeego no wi'i qur'u on, bi maana ko tuhuru. So ari kadi ka a'imma en ɓe fecci e hakkunde. Ari ka taabi'ina en ko non kadi, non feccori. Ko non wiyataake ɓeeɗa ko jumhur, ɓeeɗa wona jumhur. Naam. Goɗɗo wi o nani goɗɗo no inna mo walliti deftere. E nder deftere nden o juuli e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o juulaali e aali en, haray o bonni. Siigaaji ɓurɗi ɗuuɗde ɗin arɗi fii juulugol e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no wattori aali, wano salatu ibrahimiyya. Ko nawde makko farilla, tawa si a juuli e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ko ɓe juula kadi e aali. Ko ɗon non ɓuri moƴƴude, ɗon ɓuri timmude, ɗon ɓuri timmude. Sallallahu alayhi wa alihi wa sallim, aw sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Haray haani toon tigi wallifo deftere nden, yo ƴettu ko ɓuri timmude kon. Hono nawde makko farilla ko wi'a ko en juule Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Woɓɓe lanndi wo so tawi no sella juulugol ɓaawo tawtuɗo. Si tawi almaami makko on, kanko tawtuɗo on gayni, kanko no jooni mo immaade timmina ko o tawnoo ɓe juuli kon e ɓaawo makko. Goɗɗo goo kadi ara non tawta mo ɗon kanko, waɗa mo almaami. Si no sella, no sella. Wonaa ella. Bal hay ɓen ɗon kadi, si tawi kanko o salmini, ɓeeɗa kadi immike no timminde, no sella ka goɗɗo kadi ara tawta ɓen ɗon. No sella ka jogondira ɗon, jokkondira ɗon haa ko waɗi, en anndi, ka madhab Imam Malik, hiɓe inni no jeyaa e shartiiji almaami, alla yakuna ma'muman. Min shuruti imami, alla yakuna ma'muman. Jeyaa e shartiiji almaami, hara na o ɓaawo ɓaawoojo. Buy faami wonde haray attanooɗo, si almaami makko salmini, himo yoɓude, haray ko konti ko ɓaawo ɓaawoojo, si hari ko ɓaawo almaami o woni. Jooni sellata ka iwtire, ka goɗɗo ara ɗon waɗa mo ɗon almaami. Sa waɗi mo ɗon almaami, a waɗi ɓaawo ɓaawoojo almaami. Idan ɓaawo ɓaawoojo gasta wonde almaami. Wonaa ɗum Imam Malik woni ko faandi. Imam Malik ko faandi, si tawi on ɗon hino jokki almaami mum, sellata ka ara an kadi jokkoɗa, annexoɗa e makko, kanko emo annexi e almaami on. Sasa mo sasa dokkode go dasoto. Jooni, au lieu an a humagol e makko ɗon, humo ka o humii ɗon. Madama almaami makko salminaali. Jokku, ka o humoy ɗon an kadi, yaa humoyaa ɗon ɓoggol maa ngol. Ko jooni si almaami makko salminii, haray o heɓi indépendance. Haray kanko o woni wa'i wa si tawi kanko won tun wonno e juulde feere. Dalil mum, kala ko o bonni ɗon hannde kadi, almaami rondantaako mo few. A anndi kanko e almaami ɓe waynondiri, ɓe du'ondirino. Ka almaami no, "Assalamu aleykum wa rahmatullahi." O du'ondiri e wonɓe ɓaawo ɓaawo ɓen, ɓe tawi kañum gaynaali julde mum nden. Ɓen noon si immike, jooni ko kamɓe anndi ton. Ko ɗum waɗi, sellataa ka taƴitaa mo ɗon hannde kadi. Fewndo ko o wondu tokkondino e almaami, no sella ka rewa hakkunde makko e almaami on. Hakkunde saffuuji ɗin taƴita. Na fu, ko waɗi ko to humoyi, ko yeeso almaami on taƴitaaki. Kono ko almaami, "Assalamu aleykum," hannde kadi yimɓe immiiɓe no yoɓude ko, maana timminde, ɓen no sellataa ka taƴitaaɓe hannde kadi. Parce que ɓe woni indépendant jooni. Ɗo kala ko ɓe bonni hannde kadi ko kamɓe tun e mum. E ɗon ɗo, no wayi si kanko tun wonno juulde feere, no sella ka ara tawtaa mo ɗon, e juula. Mi annda e karamokooɓe ɓen, ɓe mi janngani ɓen, ɓe mi heɗii ɓen, wi'uɗo ɗum watta. Few. Ko ka Maalikankoɓe ɗa, ko ɗon, e on sarti mo ɓe waɗi ɗon, ko ɗon yimɓe goo ronki faamude. Wonde ko ɗo e almaami on salminde. Almaami makko on ɗo e salminde, sellataa ka waɗaa mo almaami. On si almaami makko on salmini, haray no sella ka waɗaa mo almaami. Saban, ɗum no nawde makko, ko jooni jooni ɓen tun koye falji ɗum. Ko gila e gantinɓe ɗo, na aranɓe ɓen, Maalikiyankoɓe aranɓe, kono no woodi gantinɓe, telen ka qarnu at-tasi al-ashir, no woodi tun faamunooɓe ɗum. No waɗa e defte woɓɓe no ɗum waɗi ɗum raddu e defte ka Maalikiyankoɓe ɓen tigi. Naam. Kono e jooni kam min. Oɗo ko jiwo bappa muɗum arno vacances ka ben makko mawɗo. Gila vacances ji ɗin fuɗɗi. Haa jooni mo ɗon jiwo on no wakkili, kono ɓeynguuli ben makko mawɗo ɗin no tampini mo, no sonji mo. Awa, ɓe yennay mo, ɓe sabotay mo, ɓe gollinay mo haa jiwo on fayda no wayi wa komoojo. Ko wi'aa woo na ella, ko waɗaa woo na ella, ko yamiraa woo waɗay. O tawtino jooni kanko suka on ko kamɓe fof wondi nokku ngootu, mo reeni ko jiwo on tampi, sonji kon. O tawtino sellana mo jooni kanko, o nodda ben jiwo on, ko bappa makko. O yeetoo ɓe haa on de yo ɓe aran o jiwo maɓɓe ma ɓe nelana mo, sabu na emo tampi ɗo, mo sonji moƴƴi. Ko haanno ko jiwo sonjiiɗo on ko kanko haanno noddude ben makko ena moodi jooni tigi on mi arno ɗo kono e tampere no woodi ga foti tigi on haray ko faala ko hootude. No gasa haray on sonja mo sonjiiɗo on. No gasa hara sindana mo on ɗon edi sonja ko sonjoto so hooti ka fulawaaku. Ɗoni ka o maapana mo ɓuri hoore makko. Ɗo haray so waɗay ɗum yo lanndo jiwo on ene. Jooni min ko mi wattaniiɗa ɗo, ko hiɗa tampiiɗa neleede ɗo, hiɗa ɗi ɓeynguuli ben men mawɗo ɗo, ɓee ɗo no sonji. Sonji ma moƴƴi. Jooni ene, emi noddu bappankaari e arane, ma ɓe nela no yaara. O annda ɗon idde makko on. So inni, "Non, acce ɗo, min ɗo no ɓuranimmi." O terto haala. So inni, "Walla moodi hari mi hulu tum, ɗum annaade ko, miɗo maapi hari fii muɗum, walla yande." O wallitoo mo. Naam. Ko lanndi o, ɓiɓɓe maɓɓe no waɗi ɗo maafa paykoye maɓɓe no feetirde ɓe. Kadi hay ɓe ɗo feetude. Ɓe ay tan moƴƴo ɓe, ɓe mocca. Ɓe iwa ɗum ɗum ɗo kadi haa jooni ko alaa mo waɗde ɗum hakkunde maɓɓe e famiiji. Moƴƴa ɗum ɓe na ko kaari ɓe, ko kaari waɗi maɓɓe ɗum ko jooni noon, kono ɓe watta. Lanndal sakkitingal ngal, koko woɓɓe fayɓe muɗum woni e feetirde ɗum, feeta. Awa, ɓe naɓa ka moccooɓe ɓen, si moccaama seeɗa, seytaneeji ɗin pottoo. Si neeɓi, si tun kadi ɗi arta. Jooni noon, ɗum wonanii ɓe sonja moolanaaɗo haa woni jooni e waddindirgol ɓeynguure nden. Kadi hawre ka ɓeynguure ko waɗi, si ɓe mocci wonde seytaneeji ɗin ɗi wowla e ɗenngal nawnuɗo on, ko Alla anndi ma hara ko nawnuɗo on tigi woni e wowlude, wonde ko kaari immini men, ko kaari waɗi ɗum ɗo, si ɓe hoolaade ɗum, ɓe ƴetta acte e hoore ɗum ɗon. Jooni noon ko honno ɓe watta? En anndi ɗum hannde, ɗum no tonji yimɓe ɓen moƴƴi non. No lanci hakkunde ɓeynguureeji weldunooɓe tawa ɓe tuggindirta. Fii honɗum? Fii ɗee nawnaaje, moccooɓe ɓen, si mocci seytaneeji ɗin wowli e ɗenngal nawnuɗo on, ko kaari immini men, ko nii warra, ko nii warra, ko mone huunde kaari imminiri men. Yimɓe ɓen ƴettira ɗum ɗon, wo si tawii ko Alqur'aana wowla. Bal no woodi woɓɓe goo sikkitooɓe si aaya Alqur'aana janngaama, kono si ɗum ɗon, si seytaneeji ɗin wowli ɗum ɗon, ɗenngal, wala. Meɗen anndunoo ɗum. Ko kaari jokki mo. Eɗen anndi ko woni hakkunde men e ɓen kon. Fayde ko heewi kon kadi, ko mi anndaa seytaaneeji ɗin ko hiɗi joƴi, ɗi kala bante ni moƴƴi. Ko fayda ka kadi anndi ngayngu no woodi, no iwra wo. Ko ɗon ɗi wowlata ɗin na ko ɓen ɗon immini. Ko si ko wiigo ko siina on tigi, maa ko biro siina on tigi, maa ko baaba gooto on tigi, maa ko sifa ɗum. En tout cas, ɓen ɗo ka tawata, hara toujours rankeji no woodi hakkunde maɓɓe. Ko ɗon ɗi faloyta ɗin na ko ɓen immini men, ko mone ko marɗa huunde kaari, huunde kaari kon, ko mone ko janngata waawaa kon, ko fii yo jannde maa nden bonira, ko fii no jawdi maa ndin perdira, ko fii no an e moodi maa sertiron, ko fii sifa ɗin piiji. Min mi wowli, mi wowlitike. Moccooɓe hiɓe haani tawa anndinde mocceteeɗo on wonde wonaa kamɓe sellinta ɗon goo. Alla on sellinoowo. Ɗimmun ɗum, ɓe anndina mo wonde e kanko e adduɓe mo ɓen, wonde ko seytaaneeji ɗin wowloyta, si ɗi wowloyi e ɗenngal makko, ko ɗi wowlta kon ɗum ɗon wonaa ko jogetee, naa ko danketee few, wonaa ɗum wonen e tefude ko hombo immini, ko hombo waɗi, ko on to gerda, enen ko faalɗen ko yo seytaane ngin yo yalti e o. E foti e ɗum ɗon, anndinde ɗum ɗon tawa yimɓe ɓen. Si o wowloy ɓe na e taw on tewto ɗum ɗo few, ɗum fof ko fenaande. Eɗen anndi seytaane ɗin ko ɗi fenay. Ko ɗi fenay ɗi. Wonde ɗi aray ɗi inna ko oɗo immini. Yaha nde wota ɗi yilto kadi na on ɗon ko kaarijo. Ma mi wonaa mi imminano, ko imminano ngin imminimmi. Haalaaji yolto yaltaaji, tigi tigi on yontigi maa ko honno seytaaneeru ndun yaltirta e nawnuɗo mun on. Yo ɗum ɗo ɓuru maapindeeji anndugol ko hombo immini seytaaneeru ndun. Seytaaneeru no ara hara gooto imminaandu. Gooto imminaandu few. Ndu ara ndu fena non, fii waɗgol hakkunde famille ɗin, ina ko kaari imminimmi. Donc, ɗum ɗo moccooɓe no fote wattande yila muraadu moƴƴuru. E kadi moccooɓe no e laɓɓinde annuyeeji ɗin. On anndi, jooni moccooɓe bus, ɓe mocca haa ɓe ronka, kono seytaaneeji ɗin ɗi yahata. Ɓe mocca ɗon haa ɗi bakitoo ɗon, o iway ɗon tun ɗi arta. Ko waɗi, ko heewi kon jooni, moccayɓe ɓen, ko jawdi ndin ɓe woni e ndaarude. Ko ɗum ɓe visani. Seytaaneeji ɗin no anndi, on tigi fayda na Alla hooli, ko jawdi ndin woni e faala. Kanji kadi aray o waawanaa ɗi fof. Ko pise ko liimaanu on, ko gomɗingol ngol, ko hoolagol Alla ngol, hoolora Alla ngol, ko ɗum ɗon waawata ɗi. Donc, Donc aray yo ɗum wattane ila muraadu moƴƴuru, wota mo tewto ko seytaneeji ɗi wowlata kon e hoore yimɓe, yaha ƴetta ngaynguuji ma, e yayna ɓe, wowla ɓe. Ɗum ko ɗum wonti heɓay, o heɓay albala'u e nambaraaji e hoore muɗum. Ɓay jooni seytaane inni ko kaari immini men. Tawa ɗi fenayde. An a ƴettiri ɗum ɗon, a ƴettiri ɗum ɗakkirde. A konti ɗum, a ƴetti ngaynguuji, a addi e hoore o. Fayde hay so hiwrike ma hiwritaako. A woni e yaynugol ma. Ha, dara, ko ɗo ɓiɗɗo an o daa woɗɗuɗo. Kaka nder suudu toon. Ene ko hombo? Eyi, hakkunde meɗen. Ko kaari. Yo, ko kaari. En ba wono añuma. Yiyo ma wono on. O tawa kanko alaa ko miijel ma sina, miijel on sina immingol seytaane. Wano min ngalɗi. On ɗon, ɓe anndire ko waɗanɗaa on e huunde kaari, huunde kaari. An kadi on ndaar no gerda. En tout cas, haray ko wattangol yiɗa muraadu moƴƴuru, mocco ɓen woɓɓe goo ko ƴettotooɓe de. Abbe ɗe ɗo, abbe seeɗa, abbe seeɗa. Abbe seeɗa, imam men on no faala waɗde ɗo taaluji seeɗa. Aggude e hoore. Ley kal. Hoore ley. Aggude e ley ko maako ɗo. Mbaɗa sordude, awa sordude ley. Seeɗa ni ɓe juutinta. نعم، دقيقة. مثلا، الذين يثيرون هذه الفتنة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Acciyake si Allah jooɗe. Ken konji mo ndi mo hettayɗi. Si Allah onon kadi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Haray ko fii ka masala haalnaaɗen ko mi maaki kon fii muɗum. Haray waɗde ko mi fala ay ɓeydugol toon ley maako maɓɓe on seeɗa. Ko honɓe woni addude ɗin afkaarji e haqqilleeji ɗen? Ko honɗum kadi ɓe faali? Ko honɗum ɓe faala memugol? Wiigol si goɗɗo winndi deftere sellataa ka o juula e Nelaaɗo tun hara waɗaali aal. Ma ɗum goɗɗo woola fii Nelaaɗo hara woolaali aal. Ko fii waɗɗinɗo, yani, ƴettugol aalam maaɗa on, an ko gomɗinɗa on, ɓe fiire ɗum ɗon fii memugol sahaabaaɓe. Si a ɓe wii, kon woni dalil maɓɓe, ɓe addane salaatu Ibrahimiya mo tawata an a sikkita si mo selli. Ɓe yaa ɗon non, si ɗum ɗon woni Nelaaɗo ɓaawo lanndaama honno mi juulirte muɗum, ko ɗum ɓe tindinnoya juule. Fii sahaabaaɓe woolaaka ɗum. Ɓe naatirana ɗon. Neɗɗo non mo tawata haray mo fanɗi ganndal ma o ɗumanaaki, o jiɓɓa seeɗa, o sikka ko goonga ɓe woni. O ronka anndugol non aal ka haala Arabu. Ma, si ka sahaaba ɓen taw. Haala sahaaba ɓen hino fottana joomiraaɓe gannde ɓen fow, wondema si aal woolaama, sahaaba ɓen woolaama ton ɗen, haray aal on ɗaaɗen ko quraabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, ɓay sahaaba ɓe woolitaama ton. Si tawi aal woolaama, sahaaba woolaaka ton, o yaaka o ashaabihi. Haray sahaaba ɓe no naatori ɗon ɗen, kala gomɗinɗo Nelaaɗo kadi jokkuɗo laawol Nelaaɗo ngol haa ñande darngal ngal dari no naati nder ton. Aal ka haala Arab ko jokkuɓe goɗɗo. Atba'u shay, ko ɓe wiyete aal. Dalilu dalik no ka Qur'an, no ka Sunna. Allah subhanahu wa ta'ala yewti en fii Firawna. O wi, "Annaru yu'raduna alayha ghuduwwan wa ashiya, wa yawma taqumu sa'a adkhilu ala Firawna ashadda azab." Ay atba Firawna. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam kadi ɓe wi, sahaabaajo ɓe wi, a okkaama, utita mizmaran min mazamir ala Daawud. Ala Daawud ɗon de ko Daawud tun faanda. Na ɓiɓɓe Daawud, na ɓiɓɓe Daawud. Idan al waɗɗanaaki wiide ma ko siya ɓe faala wiigol ko al Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, donc sahaaba ɓe yamiraaka fii juulugol e maɓɓe, ɗin fitinaaji ɗi ɓe faala memminde ka haqqillaaji yimɓe ɓen. Ko ɗum woni addugol ɗin haalaaji, ɓe lanndoo, si tommbondiraama e ɗin nokkeeli ɗoo, ɓe lanndoo, ɓe sikka, haray Allah no joɗɗini jiyaaɓe makko, ɓe yiyay piiji ɗi ɓe suuri ɗin, ka ɓe miiji o, ka ɓe miiji. So ɓe faala ɓe aro e jonde nden, ñande wo ñande, ɓe lanndoo, Allah torta e goɗɗo goo, yiyoowo ka ɓe woni sappaade ɗon, o feññina ɗum ɗon. Al sahaaba ɓen woni awla e naatugol e muɗum, si goɗɗo goo naata nder ɗon. Goɗɗo goo mo ka annda, woldaaki ka wi ɗon, si wi kanko ko al Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Tawa Abubakar na ali Nelaaɗo, Neɗɗo ñaamoowo toori e honɗum e honɗum jaaɓe wiya kanko ko aalu Nabi sallallahu alaihi wasallam, sa Abubakar na aalu Nabi sallallahu alaihi wasallam, on ɗon o anndaa ko jokki. Donc, ɗum ɗon woni ko ɓe faala memugol si telema ɗon. Ɗen lande ɗon ne ko ɗum ɓe addoranta ɗe. Donc, aalu, ko noon tigi, hiɗa juula noon, saabe maakiri noon. Donc, a wiigol aal e muɗum, a juula kadi waɗa aal e muɗum, wano Salat Ibrahima e aal noon. Si a waɗiri noon, sahaabaaɓe naati min baabi awla. Sonnaaɓe Nelaaɗo ɓen ɓe Allah wi'i neeniraaɓe julɓe ɓen naati min baabi awla. Ɗum ya welu weloowo, ya mettu mettoowo. Allah teddiniino fii ɓen ɗon, okkoriiɓe ɓural ngal goɗɗo memataa ngal, haa ñande darngal ngal dari. Haray ustaade yaafoto ko mi maati ɗon e ɗuma maɓɓe, o haray ko ɗum fanno waɗugol e tambi e maako maɓɓe. Parce que kamɓe ɓe sikkude ko landal goɗɗo e wonɗo janngude ɗo landi. Na landal goɗɗo e wonɗo janngude landi, ko landal faalaaɗo jaabeede, o jaabete. Mi haalanino ɓe, mi wii, wallahi, jaabaaji maɓɓe ɗin, leebi amen ɗin, kala leeɓol wongol e neɗɗo sunna, maɗɗo adna ilm e sunna, leeɓol kala no mari jawaab, ko sorsete muɗum jaabo si yaɓɓe, ka ɓe faalaa o, ɓe daaki jaabete. Amma noon neɗɗo mo tata o ekkitoto, ma ɗum an, ko ɓe ɓe jilwata. Jaabuuji maɓɓe ɗin no e ɓanndal men ɗum fof ko jawaab. Si men bugike ni, ɗi yaltay.